commission je ɓeɗo kuwa jottaman ɗo ɓe constatike yimɓeji men man constati PV ji man jaaday ɓe PV ji je woni ha maɓɓe banni man ɓe joƴinidi sera ha marwa premier PV jeɗɗi ha marwa troisiéme PV sappo e tati derɗiraɓe ɓe gaɗiɗi sera ba ha marwa premier ha palar ɗo min jaaɓe ha ton ɗo FSNC tappi 100%. ba ha dugoyɗo wala ha bureau de vote je ha nder reedu maɓaji FSNC e noyi ɓe garata ɓe mbiya FSNC ha palar man ɗo FSNC wodi gagni 300 RDPC gagni 300 FSNC bo 0 kam na wata ɓe gaɗi ɓe consati derɗiraɓe ha ton man ɗo banni magistrat en mbi nde ɓe consati wodi contestation waɗi ɗo ɓe gaɗi PV ji je marwa premier ɓe marwa troisiéme man ɗo ɓe gaɗiɗi décoté ha ɓe timmina kuugal maɓɓe ɓe ɓawaɗo ɓe gaɗa confronté maɓɓe e yimɓe politique ji feere je mari PV ji ɗo ɓe gaɗa confrontement ji derɗiraɓe to ɓe tawi gonga ɗon ɓe gokkita en gonga men e to ɓe tawi hunde ɗo entre temps président national men joniyam o wi ta bonnanen hoore meɗen ngam en andi dede ko waɗi ɓe goodi résultat dede ko waɗi en acca conseil constitutionnel wara proclama résultat amma daga jotta to en mbi en gaɗi haraka en gaɗi fitina ɗo fitina en foti en ƴummina fitina ɗo en anda fitina man harata to men ɗo changement en giɗi na fitina en giɗi useni derɗiraɓe kanko wi mi wiya on yo sey muñal dede résultat je ɓe mari ɗo wala ko sañata ɗum derɗiraɓe ɓe gaɗi ɓe gaɗay man pat wala ko sañata